tungo example tungo kara ida andi anya mako ngaldino goddum me der ko haldu don kon jaar afala no mo jombude me bon bon kala bala bala do man yewte gonga kan kwa no kala balo ngabo tun fami apola mi yewte lubbi min emina hande man yewta problem mina o andi mina no wela lanta o bon mina non mi hewti do de yo mi huccu awa mi huccu ah mi huccu na igona papa nam tawulu atoko min daro en yewti nanin kono hawa kanu nandi talanga ene min tigiri kondo ayi min tigiri abede min esira ben e hadiyatu wino la kono mo mai ay dum fi affaire de maide o histoire djoutu non histoire djoutu do ni papa akia ko sifane la ko nyande go maya je monata na ndu ko fi ya fer dawo gorko ka di yalti fi ma sa lanu alla wadi o ya suka jom bonon en fodi ngandi ko no fi duwa e barki wonduda ko mi mum a arti do kadi tu gorko ko kadi yalti fi ma hare ko mi fala way ha hande a wullinal nay ngal do kay fuddatu ko mi toroto ma mi jeejema andi si debbo siri dama der wotere hare o bi nyakko anane hala ji ko himbe go inde ko debbo on wonduta ko hara e bi dolekke ma botata hore ma misala mahalam do ba Allah di haydi ka dawgal go o dawgal dawgal do ay si on ay ko asama ala kala ko goddo ma ko dawgal do turo ri ma fi Allah en na o ya mun si amun ni ke aletu ana bay go so ngat to na ngan ko watti ko hakkile ma so nja on jurata so nja go ha seda ay tunda wonde barki an ay so ngata ko an ko ya munyo don wona ngal dewga ko jabu serdeede hande kadi ay ko hunduti ay inni mana nena ma won nena ma inni a fan ka de ka haji banda di dum singo ta ko ma be wola ta dum a yalta ko ya sida e na ko dum do halda goddo andata sina mo yalta da wola e fi kadi mi halama do kadi e andi affaire dewga kadi he na ko fi inda ko dewgal ma wo no data kimbe ben hala na andi kala mo wala da problem ma innuma misko min ko dum do do mi wat ando nagi dum ma ko be na ta hebi problem asube mo hala na bay wobbe gonto nay fere be wat ta ma ko e bone be wadan be wala ta ma bi gayna kadi sa hebo yi wana ko seyda da do kimbe be wawle go be na he on wondata ko ni ni hada enen den andi kon mo nittuma ko dewgal to mi fala do kala ko wada da der to kala ko wada ta wola ngai ko si metti ma han tayi tawi do metti ma ha fetti yo sandi goda jula der in torda anda ma sa immo ki berna ma ni ko to fiu ta jabu goddo nyaawa na ma hakkuna ma nyi si ko min da tera telefon dari sinaka Kukanko? Oh. Awa ya mwa dor dega? Kukanko? Hmm. Awa.
waɗi ɗo ko ami mi ami ami te sette ba ko kango tigiri non ɗum haaliranma ɗum hara jaɓaari few a jaɓa few duwa e barki n ɗuytir ɓaw allah aani dama few sa jokki goɗɗo dayo nafatama kamo ɓur fa wawde bornade mi yani ɗon ɓe naɓillan ko laptan e ko min tigiri suudi ko hôpital ton ɓayɗi probléme ji ɗin wonɗi arde ɗo tawiɗi ɓurlan hoore mi ko min tigiri suudi ton accé bappa accé si mi faami ko onon tigiri e ɓenngu an yewtidi ɗum ɗon kaa ko onon e docteur jon ko min e docteur jon e ɓenngu ma yewtidi anndi ɓenngu ma mi wata wadde fus komi suurata ɓenngu ma on noon kam mi haalan noon e docteur minko satti o ko sat to o wowi kala nanndirmo maayi aroyey ko mi yalta aw ko ɗum ɓurti ngalɗude noon min kadi an mi maaya fus wa ɓurti noon ngalɗude a ngalɗum aw ella waɗaade jooni ɗon kam mum ɗaaka jooni ka lan ɗo jooni bappa mi yahoye aw langabbi manan goy ɗum ɗo no wani lan wasi tawi ko jiɗi ɗum ko tolokke bulemi watti ka kami hoyɗu acci peti he acci accemi landoma konko konko oui jara ko non ni batta ko min tigiri ari joɗɗen toon ɗo ko non ni ko min tigirini on maayaari mi maayaari fus waɗa mi wuuɗi selli ke jooɗo alhamdulillahi rabbil alamin e caga piiji ɗi muñi naa ko nanɗaa woo ƴettata naa ko nanɗaa woo ƴettata waɗa hunde onto wonno ɗon onon a hari mi ɗo e programme ɗum seeɗa hari mi ala ɗo kono mi maaya fus waɗala mi silli keñ alhamdulillahi rabbil alamin caga mi yitay noon naala toon e ɗon e jam alhamdulillah paykoyto ɓeeje maya go e hadiyat e hadiyat